nani yadi ɓiɓɓe ɓe jangi ƴeewe ɗo jangde mon yarata ƴeewe so rewɓe ɓe destama walla destaka yummum so tawi ene wuuri e mette mum foof walla bamum ƴeewe no ɗum ɗon wata wallirede no wiiɗa ziyaruji ɗi ni ko gonga wona tan ziyaruji wiyeteɓe gendiyankoɓe ɗi goni bonɗi hay ziyaruji waɗeteɗi islam ɗi sa yi ko yahata toon eko wonata toon eko waɗete toon ko ceerno ɓernde ma weltotako jawɗele kewɗe ne gadde ene rokkire cakanuji kewɗi ene jaada hen otoji guitteɗe ɓuuri wolɗude ɓe gummo e leyɗele ɓurɗe wolɗude rewɓe hankkandi goto fof sirñino wiya so yahani ene wakkili serde e joom galle mum saabu ɗiɗi yaade ɗo ko jawo ɗon tan ewa tal ɓe e sosoɓe nana cot sorta tan ewa goto fof ko yiiɗi ko nande hoore mum e ɓornade wutte mum jesnere ara jooɗo ñaama tew teddine wife addane ataye limonade rewɓe taro ɗum ene pooɓa ɗum kelle ɗum tan nde woni hande gendiyankagal e nder leydi men e nder wuuro men enen han fulɓe wonɓe kam banggue Sénégal e Mauritanie ko ɓuuri hen hewde hayso wona kamɓe foof deke noon yaaɓeɓe kam jeehi gonma foof felli ma woppi deftere ma nanamo e haareji ma doguino yalti leydi ma jaggamo soka kono détermination mabɓe kamɓe ko jinno ko ene woodi no mbirɗa nanni a ruttima Jamal Abdel Nasr e canal du Suez haare nde waɗi ɗon nde la révolution en jii Lumumba en no jagga taƴira en jii Mariane Gouaby en no mbaɗira en jii ñobbe en no mbaɗira Amadou Ahidjo en no puntira e woɗɓe ɓe ganduɗa ko gendiyankoɓe hanki Mamadou Dia en no jagguira coka anani eko heewi e yimɓe meɗen kono hay sanno tan ni hande duɗɗe tan koko nande Mauritanie Amadou Sarr en hayso darannoɓe ko welnoɓe ko teddinnoɓe leñol ngol holto Allah jegaydu en goni Samba Sy en hoto goni e woɗɓe waɗannoɓe toon hay senen duttimo tan e naalankoɓe meɗen walla daneneji meɗen fotannoɓe pulago e ɓornare comji ko nande simple tourage anani ko nande ndiyam jeeri en hay sano ko mbiruji men ɗi ganduɗa ɓeɗo ko e sahaji mumen cippire ana cewgu fana en e waaɓe noon haydara ɗum ɗo kam ceerno koko maayi tan beɗes en yeehi laabi mumen heddi ɗo kako woni ɗo ko goto fof ne siko tan en yiiɗi dañi inde en yiiɗi ñallo ɗo waalo e ɗo kono haydara ɓe gaddani leñol e haydara ɓe ballani leñol e so wona tan ayibbaji kala ɗo ɓe gaare galleji ɗiɗi galle tati ma wor ko namɗa keewi caggal e tawi tawa fewani hen sahaji ɓe gona sehilam ma hen sahaji ɓe gona yaadiɓe ma taw koɓe pewjantuma less ko walla ko pewjanta ɓesgu ma ngu jiida e koɓe kalta e ɗemɗe mabɓe ko en yurmini no fewi ewa ko haaliroɓe ɗemɗe ɓe ganduɗa cellani e nder ɓerɗe ko haala e ɗemgal ko fof koko yawti kono ɓerɗe haydara gonɗinani so wona posuji mabɓe so wona dannagal mabɓe ceerno ɗum ɗo ko musiba no fewi no jiirumi wonɓe haalɓe ɗo ɓe foof kaali ko lawol gotol koɓe kaali ɗo ko foof ko yaaɓeɓe hay goto teddinani ɓittinaɓe ɓe ñalawma en ɓeɗo wonen ɓe ngala galleji wonen ɓe rewɓe moni ɓimumen dakmitaki e mumen ɓeɗo koye nangue daari jamma ñalawma ɓeɗo donki dañi ko hay place uji e kadi woyenne ne mbinoɗa murtuɗo woyinde nde ɗon ko wodde mine murtuɗo mine gonni ɗo en 81 ɗo henna ɗo paari ɗo guure nokkuji mbaɗaɗi ɗo ɗi foof e nder France ɗo en Arpajon en Elbof en worti Bordeaux Rouen en hankkandi ne ko fati e Mantes-la-Jolie en Havre en Compiègne en ɗum ɗo fof ko min e murtuɗo e Aboubacry de Mamadou Ba udditi ɗo en on saaha noon taw Bordeaux kam ne woodi ɓeɗo dariɓe nde ɗo darde hande so gari ɗo mbay kono wumɓe mbay kono jiyataki mbay kono paametaki ndeke noon ceerno Dom Baye alay saago tan duttiɗen e majjum jokken kaalen mbawɗe tan noon ko haalde kono leñol ngol ene yurmini ko yanade tan ɓe gonɗini kala moɓe gandi ene jogui fayida ene wawi takkade walla wawi haalde walla wawi ɓornade wutte daro sarama ɓe jiiɗa ɗum koy eyyi sa yi noon ɓe jaada goten fof yiiɗa goɗɗo on ene haala caggal goɗɗo on kono ñande mayde waɗi foof jaa jomumen fof guidɗo ɗo gonno foof noddodira téléphone ngaji gara mbiyan moni e joomum ko ɗum ɗo noon yurmini ɗum woni ko yurmini ɗum tan woni ko gaddumi hen kadi arɓeɓe fof kadi jarama ɓe ɗacca haqqe en beltanimamaɓe kadi ndeɗo toɓɓere kadi no nde ardirani kadi ko machallah tan haadi en jiitimo hen koye men hayso wona foof eɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamin on jarama Seydi Dia en ewa Kane Déme Ly ewa e Sow e Camara mi salmina Seydi Tall min ñaguimo duwaw salamu aleykum wa rahmatullah tigi jarama mawɗo jarama kadi Adama Boubacar so tawi
gonɗo noon so ɗum ala mbaynoɗa on toon banggue tan mbaynoɗen o ga banggue dokkodiren aadi talata garowo no mbiɗen ni jokken yewtere nde so allahu jaɓi en beltanima arnoɓe dusude no yewtere nde ko Abou Sow wonko e fatumalaɓe ɗi e ministre e kadi jokkiyankoɓe to banggue téléphone ceerno Amadou nde ɗo toɓɓere no yimɓe garten differente nde woni ɗum ittiya hen debbo foti haalede ɗo joni ceerno Yaya waɗi hakkille yimɓe ngannduɗaa ɓeeɗo ko daranoɓe leñol ngol weltinannoɓe leñol ngol to baŋnge trageɗe to leydi Mauritanie ceerno Amadou eɗen fof haalde ɗum ɓeeɗo waɗoɓe ɓeeɗo dette walla renndino yimɓe ngam surtout to ɓenɗon holli ngartam maɓɓe ko waɗante ko holli ngartam mbaɗanteɗo dañata heen ceerno Amadou woni koɓe kewɗe gonɗe heen kono Souleymane o ɓiɓe ɓeydi hade ceerno Souleymane koye Souleymane bismi eyi on jarama alam Boubacar Diame salmini Amadou Boukary Yaya e tenko meɗen wonɓe ɗon henne alwalɓe gonɗi ɗon e dow yewtere tawi kalaten ko wonnon ruttini tan ko bojji mawɗo meɗen ñalewre muɗum yafa ɗum woni moftude sabi sen ƴeewi jiw ndima ɗinɗon bojji hay enen koye meɗen eɗen poti hen ha hannde en woyde won noon holko addi ɗum e so yii ɗum e nder haala makko o wima henne ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam andi hene kala ko heɓno e aduna tampande leñol muɗum andi hen e wasani kam noppi muɗum so neɗɗo waasi noppi muɗum henne andi hen ala ko timmata e aduna hay batte ndeke noon ne wayi ha hannde taade wonti enen e koye meɗen emin mbaɗen enen kadi ngala noppi ni enen ne koye meɗen poɗɗen ko woyde ƴeewen hollo hokkoɓe nantinirde kam en mbawen nande haa ko kaalaten ko hen yimɓeɓe nana ɗum haa ko kaalaten ko hen yimɓe mbawa tinde ɗum haa en tinen enen koye meɗen ko haalate ko ɗum noon en calminama on juurama gande noon kene faaɗuɓe enenne ɗum noon to diina no wiyatno hen neɗɗo hedditamaata ko en gumani so wiyatnamo sohmon bukumoy tawi en neɗɗo wumi faaɗi engrais ala ko heddani ɗum hay gasi ɗum noon henne yalla jonde ne bonen ɗum kono tinnoɗen ɗum henne cafren ɗum on Allah jarama on jarama waɗira Allah goɗono jarwoɗo jaafo Souleymane Niang jarama Souleymane wadde noon ceerno Amadou en dokkodira aadi tan ha talata garo taw kadi taw koye ndeɗo toɓɓere tigi yimɓe mbawa jokkude men hande ko ceerno Amadou sa saha goɗɗo tawi Allah jarama on jarama onon fof ga banggue kadi jokkitaɗo Ibrahima Kane Demba Sow Oumar Ly yaro sall mawɗo meɗen wondude e Abou Sow Gallo Demba Sow Kalidou Camara onon fof on jarama on jettama wondude e mawɗo meɗen ceerno Yaya Adama Boubacar en dokkodiri aadi so tawi Allah jaaɓi talata garo jokken yewtere nde no mbiruɗen ni tigui loɓuli kewɗi nan hen kono noon ko en teskoro tigui ko dendi meɗen haali ko jogade en noppi addanani en wonde nanoɓe assalamu aleykum wa rahmatullah